bandira tedduɓe hettotoɓe haalirde Kaskas FM, on jarama e kettogol moɗon kabo ɗum ɗo hande o yewtere moɗon, yewtere meɗen décentralisation, walla mbiyen mbawkaji tellinaji ɗo mbawɗon wonde e wonirde kala. En mbiya jaam e kisal yo wone mon. Leydi Fouta ndi kañum woni kanŋe meɗen nan ɗum ɗon daroɗen tigi rigui rigui ha mbawen hufde ɗum, mbawen yencinde ɗum, mbawen daranade ɗum, ganden ɗum, ɗum noon ha mbawen liggorade ɗum no hannirta ni tawa ala hay caɗele goote. Caggal yettude Allah e julde Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, en jetti jinnaɓe saabu kala ko dañɗen ko kamɓe caabi ɗum ɗum nennoon en jettiɓe, en duwani mamaɓe, en ñaguimaɓe ɓe duwaw. En jaanon calminiten kadi hilfaɓe diine men, hilfaɓe aada kala noɓe goni, noɓe goniri, ene mbiya jaam e kisal yo wone mabɓe. Bandiraɓe tedduɓe heddotoɓe haalirde nde, on jarama tigui rigui yewtere meɗen décentralisation. Hande o mbaɗa arta noon seeɗa tan eko wona e dow muɗum. Eɗen gandi hande o Sénégal woni koye wiyete dialogue national, yewtere gendi ɗum ɗon koto Dakar to ɗum woni fuɗɗima guila ko ɓoye seeɗa ardi ɗum ko Famara Ibrahima Sagna. Hande o eɓene golle ɗe ganduɗa hoore mawɗe ɗum noon ene yakora so ɗum gasi yimɓe pay koye woteji ɗo e 2021 walla ko addi ɗum. Ɗum nden noon hande o emin gartu holno woteji ɗiɗon mbano ɗiɗon commune aji walla communauté rural uji ɗi wonno. Hande o wondi ko commune aji ɗum nden noon woteji ɗi holno jogori wade, holno jogori kadi siforade. Ɗum nen bandiraɓe ko ɗum woni titoɗo men hande, ɗum jiɗɗen yewtande bandiraɓe, jubbanen ɓen minen fofoof haqqe ko ganduɗen hen ko, beele bandiraɓeɓe kadi kañumenne ene jogo hen humpito paama ɗum, ganda ɗum, andunoɓeɓe ɓeɗo kadi andu ɗum. So tawi ene udditi ɓoggol ngol kadi ɓenne ma mbawa hokkuten mijoji mumen no ɗum fotata yarude. No mbiɗen ni nagganen kaɓirɗe ɗe ko Mika Sallah ɗo e haalirde nde musidɗo mon Demba Dieng. No mbiɗen ni en gandi nden woteji meɗen wonno ko élection indirect wonno, so mbi indirect nden sen gooti ha paari ko conseil ɗi jahata goota hol poɗɗo wonde maire. E constitution noon joni noon e code électoral keso poɗɗo yaltude o hankkadi laamu ngu ne wayno sangi wayli hankkadi wiyete ko élection ganduɗa hoore maɗa suffrage direct. Ɗum noon ko population ngaji ɗi kayumen gotante tigui rigui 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 poɗɗo wonde maire o, heddi noon cukko o wotante ɗum ko ganduɗa hoore maɗa ko conseil ji ɗi. Won namdiɓe mbi on wota holno jogori wade ndere kamɓe foof wotanteɓe ko population woni yimɓeɓe enen wotoɓeɓe, walla holno jogori ɗum foti kadi siforade ɓeɓe kadi so gonna mbaɗo holdande mumen. Ɗumnen bandiraɓe mbiɗen wotata ko ɓen Sénégal naɓe rewɓeɓe e worɓe yaroɓe duuɓi sappo e jeetati, so tawi ganduɗa hoore maɗa en jogui carte mumen électeur. Ɗon noon wona a jagui tahe ɗoɗo ɗum noon e commune mo bindiɗa o yataw ara jogui ɗo ngal ɗon cartal commune mo mbiɗ poɗɗo ɗo koɗɗa ɗo walla ɗo jiɗɗa wonde ɗo, ɗum noon labudda indema wona e oɗo liste mo ganduɗa o wiyete liste électoral oɗon. Woni eɗen gandi Sénégal eɗen jogui wiyete ko fichier civil, ɓen ko civil en tan woni hen, ne waɗi fichier paramilitaire militaire et paramilitaire, ene waɗi fichier mo ganduɗa wadde Sénégal et de l'extérieur. Mais wote local oɗo garowo fichier électoral fichier sénégalais de l'extérieur on wonani bala par ce que commune aji ɗi électeur de l'étranger ngala hen. Sa woni Côte d'Ivoire walla a woni Mali walla Mauritanie a wawa wotande commune mo ganduɗa hoore maɗa Madina Ndiadbe walla commune mairie walla commune Boumba walla commune Gollere walla commune Walalde walla ko way noon. Ɗum nden noon saɗa wota wota tan oɗon woote ko wonɓe e oɗon nokku ɓen wotan. Heddi noon ne waɗi binditagol, binditagol ngol ɗon noon la budda so commission aji ɗi laamuji ɗi so yonti woni sous préfet walla préfet e ɓe mbaɗe ko wiyete des arrêtés des commissions administratives kamɓe ɓen nommé. ɗiɗon gomuji kañum ɗo toppitto binditagol liste électoral oɗon. ɗum nden noon kala ko commune ma wad commission aji muɗum soit commission goota walla ɗiɗi hatal sans dépend e mawnugol oɗon commune walla jajene muɗum e ko wiyete ko noon ko way noon.
no sabi dum bendi no don dawal a bendi tagal de decree wada pour uddinte ganda ho ma de bindita gol di don beugi so bendi après corps électoral ma wada convoquer nyala mo goto odon dum no sabi odon corps électoral noddama nyande woni subo di don biden den to tawi doggi de cubama ha paris wota magasi won non so di ha to kominto don be mbawata subade comme conseil be cubo mero mais dum non nabdi hankali joni e ko ebono ko yiduno yo dañe ngade wotama wonde ngadi mero ko population e hori mudum kanyum wotanta mero mudum galo mero on tedde listo o mona maire direct dum non bandirab yimbe pamadum gandadum ngen yonti alo wadde ganda hor mada ko wiete bouyer les esprits yimbe donc famde non mais ganden kam ankadi kala gondo tedde list ko on woni ganda ma so gagnima list mako so gagnima gondo tedde list o kam ko woni maire mo ganda commune odol dum den non holno foti wade holno siforto biden nokka yeru do e commune madina jadde wala commune walade wala commune airla wala commune dumgalaw so tabi ganda hor mada liste di ngi jaltinama wiyama liste APR gondo tedde list o o warnama o gagnima donc ko or ganda hor mabodi maire mais hade dum ene wadi kalis dadetedo soit ko parti mada wala coalition de parti wadal déposé e caisse de consignation on do ganda hor mada ardino dum ko Aliou Sall hande o natti wonde tol ko goddo woni don to mata déposé 20 millions 20 millions non ko parti ko Sénégal fof Sénégal fof on coalition modon tabi wala parti modon en yahay e commune Sénégal di fof mata déposé ko caution mada ko 20 millions 20 millions en 10 millions fay ko municipal o 10 millions fay ko conseil départemental ko ni woni o ko no fettira no fori yarude wana 20 millions par commune wala 10 millions par commune ala dum ko Sénégal fof tara ko sio mudu mata ko sio déposé ko 20 millions 20 millions non 10 millions ko conseil départemental 10 millions goddo wona fay e commune ni don ja hagasi non de dogi de bade publier so corps électoral rodama ndande wote nde odon liste ji didon mbawata ganda hor mada wadde na khadi kawgel daro den yimbe be ngora kala non liste gagni do asino ko neddo goto o buri kanko gondo liste tedde listo ganda hor mada o kanko ganda hor mada woni maire direct e di non tukko maire ji di kambe conseil sebe jeyi o kambe ngotanta les adjoints au maire dum non den jidino mere ay les adjoints la mere ganda hor mada ene mbawa jeftede de taw yimbe ko me ngotan dumen mais dum non lataaki taw wala hawnaaki e yewtere ngendire woni dialogue national o so yaltini dum so ri hankata gasi ene waawi ganda hor mada ben aussi mbawa taw ene juba mais do la jaarten do kam les adjoints au maire ben kam ko conseil di so jeyi ha njodima den yonti ko kambe ngotan ta ganda hor mada les kambe ngotan kambe les conseillers là kambe ngotan ta ganda hor mada les adjoints au maire miden non maire kanko woni responsable communaux kanko woni officier d'état civil communaux kala mo andi communaux ene yara kanko maire so he dañi kanko woni ordinateur de dépenses et recettes dum ne so fayo dañi o hebi dum ko kanko maire kanko woni e fof so non o rewata ko ganda hore mada ko conseil municipal o ko ebbi ko kanko ko conseil di kali ko yobat dum woni ko o rewata kanko maire dum woni ko rewata o yata tan e ligge hore mako wala ko mi yo mara fako dum ala o rewata o conseil municipal o wi ko min badi lawol nani min jidi ko dewna dum do e lawol ka liggete ko regule ya taw ko min jamir yo liggi ko ya taw dum ganda hore mako woni ko ligga heddi non les recettes wada dum wete ko fond de concours dum wete ko fond de dotation dum non ko laamu ngu addata yeftene o do musiddo allo
Assalamu alaikum. Wa salam. Inde yottodi? Ko ñamon yarani. Sambu. Sambu dar selle. Ma dar ndilay sambu. Jangon ton. Wallahi ko mawdum jawoni mbumba. Wala wayrede. Hor jam wayre seydi sambu. Wala selle. Wallahi ko mawdum. Wadde ngona radio. Aw ko radio kay nodduda. Radio direct aran direct kay ateda. Okay, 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 merci beaucoup. No mbiden ni di don wote ji ganda so tawi yewtere ngendi yo mbiden so tawi yewtere ngendi yo yamiri ganda hol madda les arjeux au maire yo mbaw taw le population yo wotan dum en den on saha hawnaaki ganda hol madda dum woten mais do don jarten do ko maire tan direct woni ko population wotan to dum heddi be non ko conseil di ngora les adjoints au maire mbiden heddi non wadi ngada hormada ko maire mbiden kanko woni responsable communal kala ken ya hen kanko ya harana kadi mais koko yi conseil di ngoti ko mbi dum do wadde ko yo wadde ko dum woni konko ko rewata donc woni gouvernance locale kala ko conseil di haliko dum woni ngada hormada ko rewete so tawi maire wadi belanteji mudum rewani ko conseil de mbi o en bay wad dum attaquer dum no jewe dum pora wadde so tawi ganda horma na dum lawul wala kadi laamugu en watten yitere mudum won IGE nando ofna ken nando gede godde nando taw fati ko control ganda horma da kala ko ya en der leedi ni so wi yarani fur yaduni e be bay ganda horma da wadde attaquer on don non so tawi photo yani dum nan bay wadde de delegation spécial walla goddum wadde hen ni woni ko yarata bandirabe tedube dum do woni yottere men hande mo faawani hen kala ene way noddude 77 128 653 walla 49 761 54 bangi murtani alaykum salam maudu alhamdulillah jam seydi ndia chef de village maudu alhamdulillah ko ko faman en tan ko bandi question mbiraw question 20 millions ay wala do ko parti o wala do wala ko kanja wala do parti o wala do parti o wala coalition de parti o wala coalition de parti o ey ben do kara fond de garantie o dum ko 20 millions kara candidat ji angati ci o midi en parti o wala ngi kan dum wala ey wana par candidat ko par parti par parti ey asami de ey yo mojin gadi gusari Allahumma amin amin jaram jeng merci en tamni madina be kubal
oko Abu Huley chef de village mo Madina Ndiadbe kanko namdorno mbete o caution o don ko candidat fo wadata caution mudum wala ko parti ala parti o parti politique légalement constitué wala coalition de parti o ko ben badata déposer 20 millions fonds de garantie dum non be tuti madal totité koto caisse de consignation woni don bo ganduda horma do caisse de dépôt de consignation woni don do ganda Aliou Sall kanko ardino dum adino wonde don ko bumbonaji goto ñaan cerno boko cerno ñaan après ko kanko Aliou Sall lumtuma don Aliou Sall wadde démissionner ko goddo woni don ton batta déposer 20 millions o don 20 millions ko parti o wadata e dow inde mudu e der leydi Sénégal kala dum hen 10 millions ko commune aji di o 10 millions ko le département dum le non ko non yarata wona par candidat wona kadi par commune ala non ko law goro global mata 20 millions pour Sénégal fouf do jidda wadde hen candidat aji made fouf taw on 20 millions kanyum woni garantie o dum woni ko Abu Huley namdino woni chef de village mo Madina Ndiadbe jarama chef de village mi yettima e dum don bandirabe kalma faman biden en bay noddu de 128 653 77 128 653 bangi murtando 49 76 11 54 Salam alaykoum inde yettodi ah bisimati no ko ban ba to nodara to nodara ah okay bismillah Merci. Merci. Eh, merci beaucoup. Odo musido onu de ko do Madina Ndiadbe do. Ko ñamlido inene mais no ko haliko aussi vraiment wadi faide parce que o wi ko fati e caution odon. Ene wayno soa nandira taw hawnaki dialogo woni yewtere ngendi o so gazni addi proposition modon hawnaki odon ko way nandira de hen fof ko dum do woni ko yaltar merci auditeur o tonto Madina Ndiadbe yettama tigi rigi rigi e contribution anene mo ngadduda o amin jettuma hen no feewi merci Mika non di tamini bandira men heto ben do dal en gra frère meden hono Oumar Mali Sall Ali Hadj Sam yor bayen en calmin benjettibe Amad Mamour Sy Amad Ndongay en calmin benjettibe kaka mi wiata demme en biya yow ngene jam yor bayen gallo kala en calmin be kubal Mamadou Kellesi en calmini en jurima Hassan Seydouane bandira no bi deni ya ter meden décentralisation ko fatude e wotaji garodi adje dan den pompido waylo waylo gondi hendi ngandi den
so tabi woto fatude e conseil municipal wala nden wonno comité dal en 2014 non hakati avec communalisation intégrale des communautés rurales wonta wata communaji en kadi fof nat communauté rurale nat yankadi wonto communaji nden non ko conseil di ngotantuno maire so tabi hakati haybe ngoti gasi konji dituto kadi en ngor hol goddo wonde maire mais waylo waylo gadda do joni o ko population watanta mero direct dum ne non ko suffrage direct bangato mero dum non ko dogol ganda horma da liste ma gagni do woni tedd listo kanko o wonata maire direct e di non ko les conseillers là les adjoints ko conseil di ngota dum non hay dum kadi woni ko yewtede parti politique dimbino hay les adjoints là yimbe yo ngotan dum en mais suwana la rata taw mais hawnaki dialogue national o ma waw yaltene kala ko ganda hormado ko nandira hen president wi no kala ko ma nandirde so Allah jabi kanyu so ari dum tal ko nandira ko dum woni ko sifara betan kan waaw rewede donc en bino caution ko 20 millions dum ga ko dum wadde no propose dum degree o yaltino adat mais so tawi ganda hormado wadi waylo waylo en der yewtere ngendi e ma won definitif ande mais dum gam wana par conseiller wala par commune ala au niveau national dum joomen madal déposer o don fonds de garantie caisse de consignation dépôt de caisse de consignation don wo ganda hormar Ali Sow medi wonde ardade dum e wala Tierno Nyan mo Mbumba medi ardade o don caisse aussi ko ton wote déposer o don fonds de garantie dum non ko au niveau Sénégal en fétéré yahato conseil départemental de fétéré ya et municipal woni conseil communauté di ko non yarar tigri donc jeften odo musil allo aha sawana mbada inde yettode ma abou sam ko ne ay seed sal merci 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 Njaram, njaram. Voilà, Seyd Sall, merci beaucoup. Amin, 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 njaram. Voilà, en termini tubule nabe Koubal, ton taf Sourayen, Abdallayen, Njan Habito, Fond Elman, Soubalo Mbumba, comme fof, en termini bien dur, ma en jettibe, en gandit dobi njundo, ben tigi tigi, ebe keto, o radio no hanirteni. No mbiden ni dum non ko hunde de ganda hormal yimbe de ene poti andudum dango hadi ganden o don kalis batte de déposer wana par commune wala par conseil non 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 ko soit liste modon so wadalde taw ko au niveau national fof soit parti modon wala coalition de parti o ko yimbe wadal déposer au niveau national o don caution no way fodi fof wana par conseil wana par commune mais ko fonds de garantie au niveau national dum woni ko mbata déposer au niveau de caisse de dépôt et de consignation o don a kalis gadi hen fetere yaara ko commune djiro nde fetere yaato o département nde wonno conseil département aussi ko yimbe be en ngotan ben aussi enen yimbe kadi ngotan dum dum den non dadi ko lol il faut kalis o don gadi wa fetere ngana hormal hedi menna hol kalis communauté umoto kal umoto miden en kali nane fonds de dotation et fonds de concours dum ko lamugu addar jippinte dum dans les communes là voilà dans les départements enen non enen dans les communes on wali fo ma ganduda ko enen kal ba daten contribuer donc wéré rembia impôts raza amnu dayne recouvrement taxe rurale ene wadi adda kadi des contraventions ene wadi kadi sur le foncier ene dal kal gadi ko fatude e ganda hormada état civil donc ko ebol di ganda hormada ko kala kala wawa yettinde hen kalis ko to ganda hormada o don kalis kadi ummoto kadi e meden dum non ko pour wawde impôt mo jabata o pour wawde ganda horema da 12 communes mbere ko yidi ligade bamta commune bamta noko bamta en dum woni en ne ko batten contribuer par année dum non sen djewi
ko 600 francs so famdi famdi 600 francs 500 francs 600 francs so heewi heewi ko 1000 francs dum ne non ça dépend do ganda wamada fourchette le ko commune do no wotiri no lelniri dum do non enen contribution ma mbawen wadde ha ganda horma mbawen addude mbawen wadde participer e développement communage di dum nen nyaaga so wi me mbiyam en njoba impôt parce que ko njobata ko altal ko mbada parce que so tawi par exemple a yidi mahnede école wala yidi mahnede dispensaire wala poste de santé wala assistant de forage wala woyndu ko way non dum nen non par code de bétayen woni galle pingu pour nanay ko way non dum fof sen arta kadi artal ko enukuma dum nen so tawi mbiyam en njob impôt dum woni ko impôt wodon woni ko nafara neddo yabara impôt en nyaame non non dum netti hankali so tawi nga dafar madda ya des problèmes en mode des procédures de ngandawar mat ara way rewde don ha mba wada attaquer on le responsable woni le maire dum ne non bandirabe kad pamir non hankati way kena o gouvernance local ni ko enen jogoto o hankati bamtare nokku mere Salmini do Mamoudou Elage Bayen Salmini bi Boubacar Idrissa Bayen en Mamoudou Elage Sow Salmini mo Njafoda Boubacar Idrissa Ba mi yimo aussi anene jamhirema en Salmini Gallo en Salmini Dannagal Bandra Hetrobe Halirnde kala donc yewter meden décentralisation dum woni tigri gande ko ngaddu ko fatude e dido wote di tumbadi mo ga ngandouda so tawi dialogue national gasi hawnaki ma révision wat ko arti fo conseil ne da xam so tawi adani hanka dubi sapoy e jetati wala nyande wotete de ar wadani dubi sapoy jetati aji kayir ma juddu wal fere porta minduda e liste électorale so tawi dum a windaki e liste e odon commune kadi do gonda do sa do bawda jidda wote sa windaki don a wawata wode donc kadi natti do ganda hol mada wadino wanoni donc bawda windade tan koy commune mo jidda wodde o mok exemple min jidmi wodde ko kaskas donc mbawal mi jeetan koy doggi di ganda ma taw ko commune mo madina njaajbi so mi winda ke doggi commune mo madina njaajbi mi wawata wodde do e commune madina njaajbi dum non la budda mi windo hen ha para wona mi jibinama do tan hankadi doggi tut non arwa jibinede kuri koro bindada e liste kaskas ganda commune madina njaajbi wala bindela commune donc essentiel sa alay liste kam andu a wawata wod dum non heddo non hay sa wotan kadi tawi carte d'identité adresse o na e der commune woni dum non ko la budda jinda kayre beredo residence collige o ar fode e commune de mbawa windade e liste o don commune son ki dum a wawata wodde kan bi den local sénégalais de l'extérieur wa wodi dum donc sénégalais de l'extérieur wata tan ko législatif wala présidentiel mais faté local o ko lo jom local en betal ngoral woni commune oral yimbi modum ko men ngoral saydi wodi la il faut ngarta ha don kadi e commune bada en inscrit donc dum woni ngonda hol ma do ko jidde wodi préciser yimbe be ganda dum no feewi no feewi no feewi We'll be right back.
merci Mika kadi yata men de nana wonde yo tigi rek kadara mintaji joyi uden donc no mbirde ni woteji men local jogor kadi soit 2021 wala ko avant dum ça dépend et dialogue national do yowndira hen dum non ngandire ngam kadi ko fuddi ebede ko ma wadda wayle wayloji parce que hankadi ko enen ngortante tigrigi maire meden enen ngortata dum direct ko suivra direct batte maire o gondo tedde listo ko kanko tigi wonata maire direct e dalo non ko enen koy meden yewata mo podden worande o ngortane dum wona maire direct wona conseil di ngortata hankadi enen ngora e dalo les adjoints non ko conseil di ngortante dum non ça dépend kadi so dialogue do way nandirde hen en kali caution bidan ko wona par commune wala par conseiller ala ko niveau national mata déposer o don caution woni le 20000 bon pour le moment ko 20 millions wiya mais hawnaki yewtere ngendi woni dialogue national o ne wawi ganda horma da artude hen wiya yo ouste wala yo bede en site suite sans dépend do nandira foko do woni ganda horma da ko ya ko sinere donc on kadi kadis kadi ko au niveau national mata déposer fof ça veut dire candidat ma e commune du Sénégal di fof ko non wala tay commune goto wala commune dili ko non kadi dum tan woni mata déposer moitié o ya conseil départemental e moitié ya hata ko conseil municipal woni mairie di donc ko non woni ko no yarata de kadi way warande a metan ko liste commune mo gonda o par commune wona natti wonde hanka dum do no ko liste commune mo jada ko on tan bawda don tan bawda wod kada ba windade e doggi kewdi liste ji kewdi non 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 sa way windan liste mo gadda windade ko on tan woni jahowo sa windi ma hasina labi sapo e commune go goto o tan wadate tenir en compte dum den non bandirabe gandum wadi ko ko fond liste paramilitaire et paramilitaire et Sénégal de l'extrait et liste civile dum ne non dum wodi mais et local les sénégalais de l'extérieur ngala hen dum non ko enen Sénégal la won be don et communauté di do tan ko national o et paramilitaire ko ben tanguni ko ngotata et li don wote garoji donc bandirabe tedube vraiment on jaram en gandi tigi tigi mbene ketto dum no hanirte on Mamoudou Sambouton to mbumba nodien Abou Houley Ndiatch chef de village mo Madina Ndiatch en gandi tigi tigi kambe ndek en batti hagile e yewtere nde no hanirte ni e musidde men no denko do Madina Ndiatch o ko nyamnede inde makko ko holgire tigi o addi contribution makko wonde caution soit nandirede taw soit latade do hawnaki o wi e dialogue national e ma wadum waw gasde hen solo jabi mais pour le moment e bono xam ko 20 millions en termini Oumar Abou Sall no den ko to Thioubalil kambe ne tigrigi neke e be batti hakille mabbe tigrigi e radio en tamini hayre mbannabe Koubal Habine Ben Mamadou Boubou en kam fof fama elajen wono fami salmini yom yetti yon Mamadou Boubou Diallo Djibi Abdoulaye Aba en wono fami yo ngone jam denangal hayre mbannabe Koubal won do ls galle Maymouna Seydi en do en tamini be en samini tokaram damba yo wono fof yo ngone jam donc Mamadou Delen Seydi Ndjay yon yo ngone jam wono fof en tamini har golere Koubal en calmini wendi edinabe hay goten en jejjitani en calmini mettu bayanton to bababe demba balen kam fofu Kumba Abdallah kam fofu en jettibe en gandi tigi tigi ebe keddo halirni no hanirni sen busobe Koubal hay goten en jejjitani en calmini Abou Wonen illaw Djibi Genesien kam fofu calmini be en jarnebe en calmini sernabe kato en jettibe tigi tigi e duwuj mabbe dawla non calmini tan kata hato bolol dogoto en calmini ton ndiaje den en calmini denda ilasiyen kam fofu en biya be ngone jam wocci walalde Koubal sar suki siwre en calmini be en calmini Carlos Sen tonto Djoudi Djabe en calmini pele ngengen fuf golma be njejjitani kam fo ngone jam chili barkeje winderi siwri chambe giro kam fuf en jettibe e kettugol halidde de ne wayno kala waktu men kubi donc ha altine pas de salam do jabi yo mo dal doganen